On jaaraama. On jaaraama. Innde nden ko honno e ko honto ka meɗen? E min ko Moustapha Balde, kono ko Mawludu ɓe innata lan, ko momi Telemele, Barkere. Telemele gooto gaynay. Gooto gaynay. Ka honɗum e muɗum, ka ceernoyaagal, ka ganndal? Ka ganndal, e ka moƴƴere, e ka diina, fof ko menen. Awa, musidɓe ɓe Telemele kala kam hikkude, ɓe salminaama. Haray musidɗo, ɓay Allah waɗi oti ɓay innde Pulaar ngal ko fina faama faami, no woɗɗo lande seeɗa kon faalama landa, ndaaren so wooda yan kadi wawɗa ɓeytande musidɓe men ɓe. Allah waɗi Pulaar ngal, ko ɓe ko haa on no ko ɗenngal luggungal. Ndaare onon kadi ɓe Telemele ɓen ko haa honto wawɗon. Lande ɗen e yaay ka couleur ji ɗi won ton. Rouge, ko honno innetee e Pulaar? Ko boɗe. Jaune? Ko nete. Blanc? Dane. Ok. Ko honno ɓe innata bleu? Bleu ko ɗon mi annda. Ɗon a annda en feƴƴe. Ok. Vert? Ko nete. Vert. Haako, haako. Haako. Ok. Landal ɓurngal ko ɓuri sakkitaade ɗum. Ko honno marron innetee? Marron. Marron min e hakkillan ko leydi. Honno woniri leydi? Honno woniri leydi? Parce que ko couleur leydi ndin. Si tawi, si a inni vert, si a inni haako, ɓay ko vert. Haako kon ko honno ndar o waɗi si ɓe inni haako? Ko ɓay haako kon ko vert. Ɓurko kon, naale kaaki ɗin fof woni vert. Alors leydi ndin kadi ko marron. Ok. Si a ndaari ɗon e hakkille am min, yawa innde leydi ndin ko leydi. Haray an ko hakkille ma ko ɗon nangi? Ko hakkille an ko ɗon nangi. Ok, kanko o haali ka sengo couleur ji gonɗum hakkille makko nangi ka innugol honno marron on ɗon. Hatta ka ɗo waawi en faltude ka sengo ka bleu. Puisque lande ɗen woni on kadi ɗi ko honno bleu e marron innetee ka Pulaar. Onon ka ɗo waawi haalde haa hakkillaaji moɗon ko nangi kon. Haray mi addoyi réponse. Innde nden ko honno e ko honto ka meɗen? Min ko Billo mi innetee. Maali Yembere woni ka men. Yembere Maali. Ouais. Honto e Maali Yembere? Duguntunni. Duguntunni. Haray musidɓe ɓe Maali Yembere ɓe Duguntunni kala ka ɓe wontiri haray ɓe salminaama. Ɗum ɗo men fotti e musidɗo amen. Ɓay si innama Leelu ma Cangel Boori Maali Yembere ko menen keeri ɗo. Ko gaɗa combat e gaanin combat. Ɓe inna men gaɗa, men inna ɓe gaɗa. Haray musidɗo, ɓay Pulaar ngal ko fina faama faami, no woodi lande kon faalama landa ɗo, ndaare an kadi e nder ganndal ma ngal. So tawi wooda ko wawɗa ɓeytande e bolonda meɗen woni annda hoore ma Haalpulaar ɓe ɓen. Ok, ok. E sengo couleur ji ɗin. Ko honno rouge innetee e Pulaar? Rouge ko boɗe. Ko honno ɓe innata jaune e Pulaar? Jaune, jaune. Nete ni. Nete. Ouais. Ko honno ɓe innata vert e Pulaar? Vert haako. Haako. Ouais. Ok. Ko honno ɓe innata bleu? Bleu. Bleu, non, ko ɗon non. Ko ɗon non. Ɗon. Ok. En yahay ka ƴi'al landal ngal woni ɗon. Ko honno marron, couleur marron innetee e Pulaar? Couleur marron, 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 marron. Ah, ça, je peux pas répondre. A anndaa ka? Mi anndaa non. Mi memana fii sengo couleur ji ɗin. Rouge, ko honno innetee ka Pulaar? Ko boɗe. Jaune? Nete. Vert? Haako. Haako. Ko honno ɓe innata bleu ka Pulaar? Bleu. Ay, nan ɗon mbulu dey. Mbulu. Mbulu na. Mbulu na Pulaar non dey. Ay, nan ɗon si wayno ɓe ɗon ɗo honno ara poulet, hono mi haalni ɓe inni ɓe ara poulet na avion no. Mbulu. Mbulu na, mbulu ko français bonna ɗum no. Bleu. Non, mi anndaa. Non, anndaa. Ok, lande sakkitoral ngal. Ko honno marron innetee e Pulaar? Couleur marron. Ko non, non chocolat. Chocolat. Non kadi mi anndaa. Non kadi a anndaa. Non. Ok, yalla, alaa jooni haray a jaaraama, mbeɗa saa'i ko jooni amen, kon fii jaabagol lande amen, haray ko ɗum ɗo wonno lande ɓe marno ko lande, no lande ma hannde. Haray albarka, a weltanaama. Awa, on jaaraama.